ko debbo woni ngari nagge debbo ko ngari nagge humena boyero anda ko anda kambo wo waso mai ngama jora kelle anu bulla mawbe worbe duo ya yotto jamtan jamburi welde jamtan ngari ya wasortorako jamburi welde jombe jonati ya wasortorako ije maroko ije maroko ije maroko ije maroko jambajo ari galle dina bimbi hare bimbi jabara kolle na pagalle so galle si veli metti ko depo dina bimbi immo defa law jafita lora pasa korko ma olo bara ni wajo wor bebe ko munyal jogire o bebe ni wajo wor bebe ko sabu arti dewgal huma ni wajo rew bebe dewgal wana sama kala lando nene baba nyane dowru be ngartiran wulla ko weli ko metti tawanati sortorako bajo aido tawanati sortorako jamtangarido tawanati sortorako jambajuarido jamnati sortorako jamtangarido jamnati sortorako jambajuarido jamnati sortorako jambajo gama ko bajo gol suka debbo o mi goni dewgal non ko munya dewgal kay ko munya to jaada fof a munyane dewgal da boyata ko dewgal woni debbo munya woni dinare ha ni ni ba na ba ya Money chance,
Okay. Kalau mama di sana mana? Hata nene dikala ne buka de pomoro wala wala taki. Oh. Hey. Beli. Kamaji ko na maji nani? Samna ko mi ani ko. Samna ko bida ne wata ada abu ta ne ada abu ta. Ru kai ko. Kono Yaman. Kembalian mangko. Ala. Ala ne ini pare. Humena boero anda, ko anda kambo wo waso.